Được apa? Untuk apa sih? Musidal men julɓe men ngari joni he ɓoggol Mamma Binta Mamma ilo mawde ñande mbammi wayas gartumi sare Aba Kumbel tawtumi ɗon Mamma ombo immi leydi Espagne o wimmi Aliou Sana onon joni on ñagota ko minen men ganda hoko waɗi mbimi ɗum Mamma am so wona yurmede koddigal wona walde on mbawta minen hokkude wona on ngala ko hokkira o wi immi awa hande ko damugal am kirta mbimbo bisimilla nde ŋuuroji Ali Diakoum e ŋuurata e galle kala ŋuuri e damugal makko o wi Aliou Sana mi hokkima kolte ɗiɗi ngaari Espagne e ngaari Fuladu mi hokkima ngaari tatiri ndini wuro ngaari Espagne ujunaje 35 nogas e joyi an jeyi sappo ɗe ko rewɓe jeyi wambaɓe rewɓe on ñande ɗo tuggere yalti koni hawa am so immaki ɗo ɗo jooɗiɗa hande en cakota ko sabbi Moussa Salima yimɓe cako o wi tan omo yiyama ɗo yeeso makko ɗo hande ɗo o wennata aɗon nakkodiri ɗon e sirifajo debbo o luɓoyta ko hiiroya wallay on belata ƴiƴam debbo be so ala belɗo ƴiƴam indi kala fawe maɗa o ko buwa o ko kortoɗo
o ko bunguɗo o ko mawnintiniɗo haydara mi hawriɗo he ɓeygu am moƴƴo ceerno sengo on woni Kadiatou noddaɗo nootiɗo Demba ciwta konkoñ ngari ko hawa wonni no aɗa andi piiji tati katta mayde neɗɗo golle maɗa ɓiɗɗo maɗa tokora maɗa ɗi piiji tati katta mayde neɗɗo wadde men mbi aduna so neɗɗo wuuri he aduna aɗa foti liggorde no a mayitanin ni kula jomiraɗo takɗo en kulira ɗum ne ko janggo mayita yeeso maɗo wambaɓe rewɓe Babasi